so tawi no miden bawno ruttade ciagal to woddi ha to buri woddude ko adi godal neddanke tago peje kame kode de den min cetantono dole daraja din konguli bindi di ciomi e fuddode alla tagi asmani leedi handini yimbe hewe mejor wande aduna e kawni dum ngartan taw tago ganda fu tagandu men kono de sikumen wa facirde kewal anno maji windere cagnirde wala njubudi majji di ndi tawden e mayr ender deftere makko lamdo wi asman ina habra daraja alla kammo ina jayata golle juude makko yewtan juude made so alano pedeli gori mbela ada nangay deftere pitirde wala ful mbela ma waw hutura dumen yew cegneji maadi e pedeli maadi e nguru mangu yewtan hono foti gede badde faayida bawda wadirde juude ma so wanana karal holi bawdo feewnudu kutorde badini holi fof sifa hakilanta gal dum namneteno ngam noddirtan yo ujunaji milongaji lege kode tagu peje majji go tan goda walla holi ngal tagiro walla rairi wurnde wonde terkon makon kittu kon tagodi walla sanje garaji rairi tokosi chomdi bindi windere di tagireda wadino kitale kewde ko tolnoto ujunaji tati hitande annabi beteedo daawude windino ko an ma hindirndireji am fof sanyimi nder reedu neena am mbodo yettuma sabu a wadi kam tagore fatam lamre ada yidi hawrde tagdo maw ada yidi wurdude ha caye on tagow lamdo kode mawdo dum ina wayi wonde te omo yidi gandamo omo yidi kadi musibe ma e rendo ma kadi gandamo omo nodduma mbele ada fama e bore makko ganda yidde makko ndokira mo hore ma mbele ada wawa jeyede ende lam makko e wurde gam teddindem kono o wawana taama wattude ma surga makko ciagal dum fof o wona lamdo tande kono kadi ko lamdo darjud Dartul makonani.